بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. تقدر يتبع الله يجود من محمد صلى الله عليه وسلم. إذا ترى كدي شير من شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه دون هذا كنا نكدي إذا ترى شير من شيخ سراج الدين رضي الله تعالى عنه سير مؤمن كلا نووي وادني كلا سها يوتر ميدن نانجي تيجي wa min ganduɗa ene yeeɓe hannde aduna he fof taw kadi ko e dow gardugol ceerno ahmadou samba lo nangue leñol ɗuɗi yontade eno ɓuuri andirede en jetti allah no fewi taw ene yaade makko no kadi musidɗo moɗon ahmadou yaya ba ko yettere allah no fewi nde wonno haalanmiya so tawi woni en kuttodiriɗo e goto emo ganduɗa ko e seeranɓe dental ngal kadi koye almuɓe dental ngal kadi ko e jaale e dental ngal kadi mo ganduɗa so tawi innama hay goto majjani ɗum kono noon kadi so jinnaɗo mum innama kadi cikkata ɓurata wawde famede e andede holi on ceerno siraji dia o ceerno meɗen baba meɗen jinnaɗo men ceerno Oumar Settu mo ganduɗa ko golliɗo ko mantini e nder Madina Gounass la siyama noon e kaɗo jama tedduka mawka noon so tawi Allah hokki en fartan wawde arde ɗo hannde ngam yewtidde makko gila e ɓuuri ceerno ha en gurdam ewa jinnaɗo o no ardi e dental ngal ko noonne kadi kanko e hoore makko holno heɓɓitori ɗum ɗon foof ma en garti hen inchallahu taala min ala no mbatten so wona dokkemo kanko ceerno Siraji Dia o wawa salminde bandiraɓe e on saaha gartene makko e namde e jabol inchallahu taala. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ahmad Samba Lo min mbi on wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yettode wodani Allah ko jeeten ɗo ko jeeten e muɗum ko sifa jettugol Allah. Alhamdulillah. Nde wonno Allah wi wala in sakartum falla azidannakum. Naam. So jetti kam tan min Allah mi ɓeydana ɗo. Est ce que gonga. Ɗum waɗi eɗen jettamo ñande fof e jeese fof e alhaaliji fof eɗen jettamo hen nde wonno eɗen gandi ceerno radiallahu taala anhu dendagal jettirɗe Allah ɗe Allah yettirteno o yettani en Allah o yettini en e majje machallah enen fof o lomtima en hen e yettuɗon Allah ɗo enen ken yettuɓe Allah tan inchallah. alhamdulillah rabbil alamin ko kalten ɗo ko fof kadi ko jettugol Allah nde wonno ɓe mbi ceerno Ahmad Ba radiallahu taala anhu wi naam ceerno Mouhammad Saïd hadara Allah o waye makko kono no diidi juuɗe mbayi no diidi newre juuɗe mbayata e neɗɗo so tiimi e newre mum ene ndaara diidi juuɗe mum ko noon hadara Allah waye e Seydi Hadji Mouhammad Saïd radiallahu taala kanko noon o wayi o wi so tawi ɓe jooɗodima ceerno Alhaji Saïd no haalta hadara Allah o wi kanko wayatamo kono ko nokkuji ɗo wayruno ko ɓooyi ceerno wone haalde ko nokkuji ɗo wayruno ko ɓooyi o siftora ɗum est ce que o wi on noon hadara o waye mum kono no diidi newre juuɗe mbayi e neɗɗo ni est ce que mbayi e ndaarowo ni gonga on noon ko on kadi ha joni ko e makko tan jumpeten inchallah. Bismillah. yettode wodani Allah issa mo guiɗotoɗen ɗo o ko ceerno Mamadou Sow to Banjul naam ko o haalani min issa o bismillah. o wi mataw on saaha ɓe goni ko Kaolack ko toon ɓe liggotono Allah hoddirno ɓe gari juurade ceerno ɗo Madina Gounass ɗo ɓe gari Allah ɓe tawi ɗo ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu ɓe gari juurade ceerno ɓe tawi ceerno Ahmad Baro ena ɗo ñande ɓe gari de ceerno Ahmad Baro janggo e mum ko bayniɗo en jogoriyaade jogorɗo dawtude est ce que joni noon yeehi ha jama ka juulama wirdama gasi ceerno wi aha yo yimɓeɓe foof tintu ceerno Ahmad Baro ko bayniɗo goto fof ya fewnitoyo galle mum ƴetta tumti mum daneji salligo ara ndusen ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu alhamdulillah. o wi Allah waɗi hen heɓe tawtora ɓe gari kamɓene ɓe kebloyi galle jatigi maɓɓe ɓe gari nden ɓe gari ɓe jettima caliki ɓe tawi caliki ne heewi tefiyini ɓe jooɗi o
o wi ɓe jooɗima fodde aire pawɗo mankata heure so woodi mankude heure uji ɗiɗi ko seeɗa so woodi est ce que omo ɗamini hanko hedde heure uji ɗiɗi eɓe jooɗi o wi tan ha ceerno mawɗo yalti ceerno Adjuma Seydou yalti namni so ceerno yaltani est ce que ɗum ceerno Ahmad Bara wiya ceerno Ahmad Bara yaltani ceerno fayru jippuni makko to ceerno mawɗo fayi toon Allah waɗi ɓooyani ɓe jaltiɗi kamɓe ɗiɗi fof ɓe deggodiri ɓe gari haɓe jetti ɓe naati caaliki ceerno Ahmad Bara jooɗima e piliyani he ceerno Adjuma Seydou jooɗima ɓe kuccodiri joni noon tan ɓe deƴƴi ceerno deƴƴi ceerno Ahmad Bara deƴƴi ha woni aire pawɗo kadi est ce que hay hunde dilla ha o sona ɗojjago ɗum tan nanta e caali he kono haala hay hunde ananta gonɗi ndi mi keeɗi ceerno ndaara ceerno Ahmad Bara ndaara ceerno ha ɓooya tan kadi ɓe decca kadi jecce kadi ɓe ndarodira ha ɓooya tan kadi ɓe decca Allahu akbar nde ha juuti noon ceerno Ahmad Bara wi radiallahu taala anhu o wi eyi o wi min dey hande wonno anniyam ko dawtude ƴettitade mbuur ɗum wonno hande anniyam kono noon no wayno mi hayti est ce que mi hayti yaade hande o wi mami haalan on noon ko haytini kam ko nam so Allah jaɓi mami haalan on ko haytini kam ko o wi hande o wi hande o wi wonko Allah jola ɓeydande dental ngal alhamdulillah ko Allah jola ɓeydande ngal ko minne mi tawtore ɗum machallah o wi minen fof emin gandi oɗo ceerno Mouhammad Saïdou emin ganduno e makko kala juulde nde o juuli walla juulde nde o juulda walla juulde nde o juuli o tawa e nder mum nden juulde ko jaɓani Allahu akbar kala mo julni julde mum jaɓama machallah kala mo juldi julde mum jaɓama est ce o que ɗum min emin gandi ɗum alhamdulillah rabbil alamin kono hande noon hande wonko Allah jola ɓeydude est ce que on martaba noon ko Cheikh Tidiane goto dari e makko goɗɗo daraki hen Allah est ce que o wi hande kam ceerno Mamadou nde o haalata nde noon o wi o yejjiti so tawi ceerno Bara wi ko takkusan walla ko tisbar o nam o wi tan ko waktu garoɗo o so Allah jaɓi Allah ne jola ɓeydande en hen e oɗo saabi oɗo jiyaɗo Allah Allah ne jola ɓeydande en hen kala juulde nde o juuli julde nde juula koto hadara jaati Allah ɗum noon hay annabi goto heɓani ɗum hay waliyu goto heɓani ɗum sona Cheikh Tidiane Allahu akbar kanko noon ɗimmiti Allahu akbar machallah kanko ceerno Mouhammad Saïdou kanko ɗimmiti alhamdulillah rabbil alamin o wi hande o wi so tisbar o so takkusano o wi ko hande kam fuɗɗoto joni noon mi tawtore ɗo tisbar o nam min Ahmad Bara mi tawtore tisbar o mi tawtore takkusano mi tawtore futuro mi tawtore gueeƴe mi tawtore subaka janggo mi dawa Allahu akbar o ɗiɗo waktuji joyi somi heeɓi ɗum e makko ɗiɗo dolano kam waktuji am keddiɗi ɗi fof Allahu akbar est ce que o wi ƴeew ngal ɗo dokkal noon ngal ɗo dokkal ko Cheikh Tidiane goto heeɓi rokkede ngal kono hay Cheikh Tidiane ko balɗe limaɗe o rokka hen nam kono Seydi Hadji Mouhammad Saïdou ko ha darga daro machallah kanko rokka kay alhamdulillah rabbil alamin o wi ɗiɗo waktuji juuɗete to hadara jaati Allah Cheikh Tidiane goto darino hen kanko ɗimmiti est ce que alhamdulillah o wi joni noon mi fadat mi heɓa waktuji joyyi nam waktu fof ronano kam waktuji keddiɗi ɗi. haɗo Allah haali Allahu min andi ɗum ko dokke Allah mawɗe ceerno radiallahu taala anhu kanko ko dokkaɗo wallahi ha timmi ko dokkaɗo ha timmi inchallahu taala machallah jinnaɗo makko goto arino ɗo no wi Abdoul Aziz Dia ko bamum baba Abdoul Aziz Dia en o ma gonnoɗo ɗo bam maɓɓe ba Abdoul Aziz Dia ko on innira est ce que ko mawnum bam maɓɓe on ko gando on ari ɗo kadi ko gando noon kadi ko ñaɗɗo on saha galle ceerno Abou Baba en to ko toon o wonata ayi beddayel ngel jiiɗa baɗa ngel ɗon ngel dewgel galle ceerno Fikir Faye galle Hamad Yukki en Faye galle Almami ngel beddi kanko waɗanano ngel sababude makko ngel waɗi est ce que alhamdulillah ceerno mama waɗi ngel ko sababude makko est ce que o ari o woni ɗo dumunna juuɗɗo o wi omo wondi e ceerno fode dumunna joni noon ceerno yalti
gotol ene yaha jama ceerno yalti tan tawi mo omo jooɗiɗo caali ɗo on saka kartaji men mawɗe ɗe ɗe fulɓe ɓe piyannoɗe ko ɗen kartaji mberta e caali he omo jooɗe kartaji he ceerno ari ha tawi mo ɗo jooɗo salminimo ceerno mon jehen juuloyen sen garti ƴewen bottari o ceerno min mi juuli ko o min ɗe balɗe fof mi juulata e ma an juulta koye darura min juulami koye muhtar min juuli ɓooyi ceerno wiɗe wadde fadde min jaha min juula min ngara gotto ƴewen bottari oy bisimilla ceerno en pokkiti en payi jama ceerno noon wimo bisimilla joni ceerno wi goto e almuɓe he yo ar yaha to nen jeena bato totta ɗum sajjade e jeganayi addanamo sajjade addoya ceerno dari ha sajjade nde e jeganayi o ari ɓe berti sajjade nde ɓe pawi hen jeganayi ɓe ceerno yomo yo foftoɗo haade mumen arde o leeli tan nde ko ɗanima o leeli tan ɗoygol are makko allahu akbar allah no hollamo no ceerno yarata faade e jama he faade suudu allah he allahu omo ndaara ceerno ari ha sawdi jama ka bangge nano o boygel na wonno ɗon ceerno ari ha sawdi boygel ngel tan o nani sawtu ene sawtata nder jama to kanko baba mama Abdoul Aziz Dia o o nani sawtu ene sawtata nder jama to ene waktu kaari en ari waktu kaari en ari omo nana sawtuyel ngel nder jama to no ceerno ɓattorto jama ka fof sawtuyel ngel ɓuura laabtu ha ceerno yetti e damal he omo ndaara ko koyngal ñaamal ceerno ngal idinadde jama ka machallah ceerno naati hankadi sawtuyel ngel no haala waktu kaari hankadi gure Fuuta ɗe no gandirɗen ni gure Fuuta kalɗo dental ngal wonno sawtuyel ngel ene haala waktuji mum ene ngara ha ceerno yetti e sajjade he fof waktu sawtuyel ngel no haala o soyni ɗo ceerno dariɗo suudu kaaba ndu no naata jama ka no ara allahu akbar suudu kaaba ardi ko banggue funnague ha dari yeeso ceerno hakkude ceerno e ɓalal mihrab ngal kaaba ko ɗon dari hucciti e ceerno kono fodde sawtuyel ngel no haala ceerno woni soynu sappeji ha gayni ari darti e sajjade mum he o wi hade ceerno wiide allahu akbar sawtuyel ngel wi ko waktu kaari en heddino onne kadi ari machallah foto e ceerno on nde haali ɗum gayni tan ceerno wi allahu akbar habbiri ɓe juuli haɓe gayni mbeɗe allahumma salam ɓe duuri haɓe gayni o wi ceerno o wi nden noon o yi waktuji kaaletoɗi gariɗi kanji fof ɗi gari ɗi naate waktu ceerno he allahu akbar omo darda guite makko waktuji ɗi gari naate nder waktu ceerno mo juuli o waktu ceerno o fokkiti naate e suudu kaaba fokkiti e lawol mum omo darda guite makko o wi eyyo min kayde komin woni puural ndeke o waktu makko o fadi ko waktuji ɗiya min mi anda ɗum eyyi ɗum kam min komin woni puural joni noon o fini hankadi omona jooɗi ceerno en ne gummitima ga ne garta kadi omo ndaara kadi nde ceerno yaltata jama nde ko koyngal mum nanal ngal iɗi yaltude jama ka ceerno noon hankadi ene fayi e damal galle he hawri o fini o girñitino o dogani ceerno maɓɓe ceerno o seydi ba ko an jogui haqiqa minen ko bindi min jogui an ko an woni joom haqiqa o ceerno mi tubani Allah radiyallahu taala yimɓe gondu hen kono ganda ɗum gandata ɗum wallahi gora law gonga alhamdulillah bil alamin o wi kanko ko makko ko andoy to tan ko lahara allahu akbar hono no oɗo waddi e ceerno mawɗo ni ceerno mawɗo Ibrahima Madonga koni kadi waddiri e ceerno radiyallahu taala bisimilla on ko gando kamɓe ceerno en jangguiɗi on kam minen min jiiɗum e min gandi ɗum ceerno Mamadou Ibrahima ko wurno wiye Madonga Mali ko toon o jeeya kamɓe fof noon jangguiɗi e juuɗe ceerno Hamme radiyallahu taala an gonga ceerno Hamme goto fof o haalino sifori o haali ceerno Hamad Saïdou kammi rokka ko ruhuji ko neede ruhuji tagoje ceerno Mamadou Ibrahima o wi Allah rokki ɗum ko famde saria ko wiyete saria ko ilmu sariati ceerno Hamme ne irri wonde ko jangini ko fof ko ceerno Mamadou Ibrahima Madonga ɓuuri wawde saria
goto fof on ko won fannu Naam. mo ɓuri irranade ɗum Gonga. joni noon kamɓe fof noon soɓe ndendi koye nder dokkal Sadio Mouhamadou Saïdou heɓe goni kamɓe fof Boni kam. joni noon kanko ceerno Madou Ibrahima nde yahi kadi ha ɓe ceertoyi toon o nanoyi ceerno Sinthiou Madina o yi omo nanno no tagoje ɗe gardata omo nana ɗum o wi yo aro ƴeewa ɗum no wayi o ari o tawtora Daka tawi dakaji puɗɗima Naam. o tawtora Daka o hooti o woni toon kadi duuɓi ɗiɗi goɗɗi o felli kadi arde ngol kam taw wona Daka ko arde ƴeewde golle ceerno Alaji Mouhamadou Saïdou no mbaade e sariya joni ko ɗum ari ko feesde golle ɗe Gonga. hakkude majje e sariya Sharia. o immi toon o ari nden o ari eywa o ceerno jaɓɓimo teddinimo jippinimo yamiri kadi dendagal ɗo ari e nder wuuro he e dendagal gaɗɗo yimɓe mbaɗata so ari hen yoɓe kollumo no ɓe mbaɗirta yoɓe kollumo ha laaɓa o woni ɗo lebbi o woni ɗo fodde lebbi tati omo e wuuro he omo yiide o fof omo yaada yimɓe ɓe ko watte ko fof omo tawe ha lebbi tati ɗi timmi o ari beetawe ceerno jooɗi ceerno o wi ceerno Mouhamadou Saïdou o winama o wi joni de alani ko jinmi ceerno wi ala mi anda o jinmi ko ƴewana kam renɗo Qur'ana jeeɗiɗo mbe jogui mumen haaju ceerno bisimilla ɓen jeeɗiɗo noon min jinnaɗam o ne tawa hen ceerno Oumar Diallo ko jangguinanno nder galle ceerno ne tawa hen ceerno Amadou Saydou bamum ceerno Silaji Lidel ne tawa hen ceerno Sadou Lam ene tawa e mabɓe ceerno Moussa Niang ene tawa hen ceerno Oumar Lo ene tawa hen ceerno Ahmad Sam ene tawa hen ɓeɗo jeeɗiɗo woni ɓe ceerno rokki mo o wi eyi almuɓe yo ngar beetaɓe min ɓe caali ɗo min ɓe jogui mabɓe haaju ceerno nani kamɓe almuɓe fof ɓe gaari ceerno Madou Ibrahima wi yoɓe gaddu deftere kamilu ganduɗa ko nde ɗereji mum ceernda deftere addoya o nangui deftere nde o jiiɓi ɗereji ɗi ha kamilu o jiiɓi ha jiiɓi o wiɓe yoɓe biltuɗo e mintaji sappo ɓe bilti kamilu o ɓe tottimo o wi o ƴeewi eero o tawi ko mintaji jeeɗiɗi joni noon kamɓe koɓe jeeɗiɗo o wi joni bisimilla joni omo ƴeewa deftere nde so tawi wiltima o ƴeewi deftere nde o tawi nde wiltima o bisimilla joni so yeehi ha en juuli gueƴe mami haalan ceerno waɗana en hirande rokka en sukara e warga mbe jogue moon haaju ɗo funnague caali ɗo kamɓe jeeɗiɗo ɓe bisimilla jooɗi ha Allah waɗi gueƴe garta du'angal jangga ha ɓaara o ari yetti kanko ceerno Madou Ibrahima o niri ceerno yo hirande nde adda seereɓe ɓe gaari jooɗi o wi ɓe hirande nani kirtuɗen sen kirtima e gayni goto fof ko silka Qur'ana pawmi ɗum ɗo e fajiri goto fof ko silka Qur'ana ata e onon ko min defata ɗum ata e mo jarton on ko min defata ɓe nokki jeygol e du'al heɓe ɓattinimo ɓagga suuji fof ɓattina o ammiri atayo o mo siiwa so siiwi tan ona goto fof ɗo dari o holli ɗum ɗo daroto tugga bakara ha naata joni noon goto fof dari e nokku mum ɓe gone janggo puɗɗi so siiwi tan o adda kasuji goto fof tot ɗum kasu mum yara jokka silkini ha Allah waɗoyi noddinaɗi gadani idiɓe ɓe ko nden timmini woɓɓe timmini ko salade nde feññintede woɓɓe timmini kode cakkitiɓe cakkitiɗo o timmini kode ceerno mawɗo yaltata en koye jama hawru e timmingol on joni noon wayi ɗum hanko ni o waɗiri nde yeehoyi ha beetawe o arti ɗo caali ɗo wi ceerno o wi min de adduno kam ɗo ko peesde golle maɗa ene mbade sariya golle he ko fof mi anda ɗum oy kono golle ɗe fof mi ƴeewiɗe mi tawi kañƴe fof eɗe jaada sariya ha heddi waktuji ɗi hango ɗi jadano sariya waktuji ɗi kam juulaka e muhtar koye darura tan ɗe juulte ceerno bisimilla joni noon ñande hen
ɓe jooɗima tisbar yoni ɓe jeehi jama ɓe juuli ɓe garti takkusan yoni noddinama ceerno yaltani ha nangue jiiɓi mbuuɓi en jooɗi mudde ko nan ceerno yalti faye jama ɓe jetti kadi koye dingiral koye bowal ɓoral ɗon sa juma sengge o wonno dingiral gongal hirnague juma sengge o ko ɗon ɓe juulat takkusan ɗon on sa mangoje ne keewi ɓuɓri ne heewi joni noon ceerno ari kadi woni e fewnu sappeji kanko omo daara ceerno omo daara nangue nangue nani ne jogori mudde joni joni ceerno nani ne fewno sappeji ɗum ɗo kam hangar ɗum kam o ronki famde kanko o ronki famde e nder hen tan Alaji Amadou Hammat sa on koye gurdam mum ceerno fokkiti fayi e sajjade ne jogori habbirde Alaji Amadou Hammat dari yeeso ceerno ƴetti junggol ngo wona wadde ni e weewe he ceerno Modou Ibrahima ɗo dari ɗo e nana jungo ngo wonɗo e ngo yana o ceerno Modou Ibrahima o winama oye maccuɗo Allah o juulta sona taw no gasni kaaba ko joni kaaba ari ko kaaba fadano kaaba ari kon omo nana kanko ceerno Modou Ibrahima omo nana jungo ngo ɗo yanata ɗo joni noon ceerno habbiri ɓe juuli haɓe gayni ceerno wi ceerno Alaji Amadou Hammat e ko mbaɗirɗa ko mbaɗɗa ko mo yamirma ya waɗ ɗum o ceerno ko holludemo tan wonde waktu o ko ma kaaba arane juula ceerno wimo woto ɗum wattu o wi enen ko golleten ko eɗen gonde Allah ene laaɗum e ko laaɓi eɗen gonde Cheikh Tidiane wirnaki hay hunde wirnoraki ɓe hen ko mbatten ko ɗum waɗi enen en ɗaɓɓani hen gonɗinede en ɗaɓɓani hen en kulani hen yeddede enen ko gonɗen e dow mum ko namnaki kadi kawisaji ala kawisaji en jamiraki en kollu ɗum so kawisaji ne kolla hen ko Cheikh Tidiane totteteno waɗatno ɗum ko Cheikh Tidiane hoore min mbi hollata no mujisaji enen en jamiraka ɗum mbiɗen ko yen dartu wonde almuɓe ko ɗum mbiɗen ko amma yaade no holla gueɗe ala ɗum ala hen ko ɗum wattu ceerno Modou Ibrahima wimo ceerno o winama o wi ceerno min tuubi minen ko bindi min jogui minen ko bindi ɓaleji ɗi han min jogui an ko an jogui ko ɓuuri sellude ko an jogui haqiqa ko an woni haqiqa an jogui haqiqa minen ko bindi min jogui an noon ko haqiqa joguiɗa mi ceerno Modou Ibrahima ne ko ni waddira ceerno machallah en jetti Allah tan alhamdulillah nde tawno koye aduna tan wona aduna gonaɗo o noon ko aduna mo ganduɗa koddiraɗo ha gasi ari kono hoddira ko waɗata hen ko fof ko hoddira wallahi kono kay tawi ko labde e laɓɓinde ala ɗum kay kam ɓurata ɗo alhamdulillah rabbil alamin ɓurata ko gonɗen e dow mum ko ala ɓurata abadan ɓurata alhamdulillah en jetti Allah noon alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah ceerno Sirajuddin batuji makko sakket ɗo e Madina nde immiti nde o woni Dakaru omo arti Fas Maroc omo dañi accident koyngal ngal o woni toon dumunna juuɗɗo juuli toon korko juuli to haw juuli toon taske Dakar taske o noon juula tan o arti ɗo te Baba Saydou Hammade fof batti wiide kamen so ceerno juultani ɗo taske tan kamen ko tawoyoɓe mo Dakar kamen totte kake mumen tawoyamo Allah waɗi o arti o wonti ɗo ha caggal julde nde dente ɗe gari ɗo juurademo Fuutankoɓe Casamance tan kadi aduna fof rendi ɗo gari juurademo joni noon omo jooɗi ɗo caali ɗo on sako kawase o waɗi o tawa wawade paɗe o walla ha o yetti e piliyani o jooɗi joni noon o wi e nder jonde he tan ɓe mbi ceerno
almuɓe daro ceeken en ɓe de ne jiɗi juurade no almuɓe galle ɓe ceerno bisimilla almuɓe galle ɓe yo ngummo mi yiyaɓe calki fof immi hay goto heddani nden calki ummima tan kanko mi balle kam mi ummo mi balle kam mi ummo ceerno Mansour en cekkimo immi o dari ha joni o jotti fof jotti o wi ay nde almuɓe mbi nde almuɓe mbiya yo ngummo o wi eyyi ɓe mbi eyyi o wi Allah itti Allah woodi ko neldi ɗo neldal Allah ngal noon kala mo ngal tawi ene dari tewmo har mi jeeyi Allahu akbar min ne mbi balle kam mi ummo mi daro o wi Allah waɗi nde ɗum ara tawi minne on balli kam mi ummima mi darima machallah tawi enen fof eɗen dari enen noon wona enen tan ko enen lomti dental ngal fof Allahu akbar enen lomti enen tawaɓe ɗoɓe ken lomtiɓe heddiɓe ɓe tawaka ɗoɓe fof machallah alhamdulillah alamin Allah taala o wi hande kala tawaɓe less caali he tewmum kam har mi jeeyi en lomtima en nawori noon dendagal heddiɓe caggal ɓe fof en jetti Allah e naɗum en jetti Cheikh Tidiane alhamdulillah en jetti ceerno men sabi ceerno men oɗo ceerno men khalifa o ceerno Alaji Mouhamed Seydi ceerno Ahmad ceerno Boyinaji ceerno Mouhamadou Lamine to kay heyɗi ɓe ala ko keddani ene makko hay hunde ɓe kaali fof haalaaɓe gonga sabi ɓe mbi ceerno Mouhamadou Lamine radiallahu taala anhu so ceerno joɗinoma ɗo caalɗo waɗi batu mum ɓe jooɗi so ceerno Tidiane ari walla so ceerno Tidiane wirtima ɗon tan ene ummi gese walla ko nandi hen o wi tan o yiila hoore o wona e woyde o wi min Mouhamadou Lamine de sunnam tan sunnu mo ɓurmi jogade ko zamanam jogorani hawrude e zamanu ceernam ceerno Ahmad Tidiane ɗum tan woni sunnam sonno kay zamanam ne yettotonomo mi yettanno Allah ko ɓuri ko jettumi Allah ko kono noon ɗum mi rokkaka ɗum joni noon enen rokkaɓe hawrude e makko ɓe tinnoɗen darɗen ha tiiɗa gonen e yamirore makko gonen e juuɗe makko ko selli mbasen yeebade tinnoɗen hen no moƴƴi inchallahu taala yo Allah wallu ballon yo Allah wallu en amin rabbil alamin amin amin jetti Allah no feewi alhamdulillah rabbil alamin kabaru jinnaɗo o ne ma en kaalino ɗum gure lawol bisimilla ma en kaltu hen seeɗa won ma won noon bisimilla ko ngakkiri en hen saabi en timani e ɗereji ko ene winda kanko jiidigal makko e ceerno ɗum waɗi ko kanil tan sa ɓe kanil eɓe jangga toon ceerno mawɗo tawi ɓene wonde ceerno Ahmad Barro radiallahu taala anhu ko toon ceerno en tawiɓe ko toon kadi ɓe jiiɗi ceerno en ɓe nanguiti hen ha tiiɗi machallah ɓe pelliti kay kamɓe nde ɓe gayni jangde fof ko ga e fayi ɗum saha ɓe cuwa wadde galleji nden ɓe jii ceerno en radiallahu taala anhu ɓe mbayi e juuɗe mumen ɓe dokki ƴette haali maɓɓe fof ɓe mbatte juuɗe mum Allah hoddiroy noon nde ha waɗi duuɓi seeɗa ɓe ngari ga ɓe jii ceerno ɓe kalani ceerno ko ɓe anniɓe ferde ceerno namniɓe goto fof holno woniri to nokku mum to ɓe kaali ceerno wi eyi bisimilla onon mi jamirmi on ko yon keddo toon yon keddo e nokkuji mon he gona noon toon julɓe ɓe sabu kon wallodirteɓe gonon toon wona enen fof kay wata en ɓuftata garen ga won accaɓe caggal ɓen ɗon kano mbaɗi ceerno wimo ni o bisimilla hankkadi noon woni hakkillaji ko ga tan guri sa fof ɓe dogat ɓe gara ɓe garda e baydaji maɓɓe ha ɗo on saaha ɓe goniri noon ha dumuna fuɗɗi juutde Allah noon na walli kam kala ko ɓe kadi yimɓeɓe ne katto haala waɗi ñande hen noon ɓe juuli futuro ɓe birda sukaɓe ɓe deke ne gaddi fiyoɓe bawɗi ko wonata sababu gargol ngol ko kalanmi sukaɓe ngari sukaɓe wuro ngo ngari ne gardi e joom bawɗi en ene piya ɓe ngari ha e sardamal jama ɓe dari ɗon eɓe goni e hongol kamɓe ɓe donki andu koɓe birdata nden ɓe jofni wirdo o min kam janggo mi firi mi yeehi
janngo tan ɗum waɗi ko kanel toon Fuuta ɗum waɗi Fuuta amen kay yeey toon ɗum waɗi Fuuta amen kay na woni duuɓi mbimami ndeysan joni noon hankkadi ɓe pelliti arde ko felliti arde kono wanawde hay hunde wanawde hay goto ɗum ko ma disnodire ceerno Oumar Lo mo ganduɗa ɗaifa ko baaɗi ko ndeysan kamɓe gondi kamɓe jangguidi mbaddi hunde fof o wiyo min kay ɗo jaaɗa fof ko enen jaada an jaaɗat mi wonɓe kaɓɓe cawli maɓɓe fof tekku haɓe jettiɗo jangti ceerno Fergo ɓe kaali o haali noon ko woni sababu Fergo ngo ko ha gasi dinam natti moƴƴi toon mi wonta toon dinam moƴƴata ɗo ko ɗon paami ko ɗo kadi koolimi dinam feewata aɗi ceerno bismiɗi ɓe goni ɗon hedde lebbi 5 ɓe nder lebbi 6 ceerno yamiroɓe ɓe duttano galleji maɓɓe kanko babam kam o ruttata yo ceerno Oumar Lo ara yahanaɓe so yeehi ma addanmo galle makko ceerno Oumar Lo hedli yetti jangti laawol ha gasi mawniraɓe babam nan toon ko rewɓe ɓen mbi ala Oumar Setto kay no wuurna koyɗe mo daare leydi goɗɗo rontaka ɗo galle mum yaada hen jaɓata ɗum so ari noon wawi ɗittugal makko kono kay goɗɗo kay nawata ɗo galle o ceerno Oumar Lo kam rondi galle mum ari kanko caggal ɗum o yeehi o yahani galle makko nden o yettima o haalan nena makko min kay paaɗa fof ɗon paaɗi ɓe kebli joni noon o wi galle o yo heɓɓe galle o hebli joni noon hankadi mawɓe ɓe e mawniraɓe makko ɓe goni hankadi e tarnuɓe ene mbiya onon kam mata mawɗo debbo ko jaaho hay goto noon suusa namnademo hay goto suusa namnademo haaloɗo hen goto noon aroy on ko mawɗo e maɓɓe ari wimo kaari an kam Oumar de ari wi ko pelliɗo fedde ko nawo galle mum an nene kam hol miijo ma min kay meeɗa miijo koye ala sona Oumar woni fof ɗon gonami Oumar kay fokki min kay min heeɗata yeeso ni Oumar kay min heeɗata yeeso mum ni woni kissa ɓe jooɗi baba suuji maɓɓe ɓe pokki ɓe keɓoyi oto mi annda holto ɓe keɓoyi oto kam kono kamɓe mbaɗi balɗe e laawol hono ɓettade kanel wuro ngo no wiyete wuro ngo andi wiyete ko saye sara ɓogge wuro ngo wiyete ko saye ko toon o immori o ari o addi galle o fof haw yettiɓe mi annda hitande e feri kanko kam gargol makko ɗo Fergo makko go kanko kam nde o ari kanko tan nden ɓe mbi ko 54 1954 ko nden waɗi ndeno jangdi Fergo ndeno feeri wadde ko ndeno feeri ɓe ndeno jangti Fergo ɗum to addoyde han kadi galle ko ndeno feeri nden kam ari ndeno ari o jooɗi 54 alhamdulillah assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuhu aleykum salam calmini on min juurima on kadi min beltani on ko batton ko alhamdulillah ɗum ɗo ko wurtinde nam mayano wallahi kono ko wurtinde selli wona ko maayi tan wurtinte gonga ko wurtinde enen ha guurten e ko gonɗen e dow mum gonga ɗum ɗo ko hirjino ha mbawen wurtude e ko gonɗen wallahi inchallah taala alhamdulillah rabbil alamin yo Allah wallu en amin alhamdulillah ken wallaɓe kadi banggueji foof inchallah heddi tan ko wallude hoore mum gonga inchallah heddi ko wallude hoore mum tan nam inchallah taala assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh waaleykum salam warahmatullahi wabarakatuh waaleykum salam warahmatullahi taala wabarakatuhu ceerno Hamdou Siraji Dia min gaynidani e maɗa to ene jogui hakke namde ɗiɗi emin jiiɗi namdade kono noon ko yettere Allah no fewi ceerno Amadou Samba Lo sen paami rogere hande nde dogue ɗe foof ko dogue baɗɗe fayida rogere hande nde ne kadi koni kayrene koni heeride nam gonga e nder dogue alhamdulillah saabu sen ƴeewi tan to ƴettiri to e seeranɓe ɗiɗo ɓe ngannduɗaa ko balni mbiya ko seeranɓe ceerno malla ko jangguidiɓe ceerno annduɓe ceerno tigui tigui
on sa ƴeewi ceerno Samba Dow ista o no haaliri ni no ɓe mbaddiri e ceerno نعم kamɓe ɗiɗi fof ɓisso o ko gooto mon heen fof wonko wonno e ƴeewde gonga ko ƴeewi ko ƴeewanno e ceerno ko tawi toon ko daɗi ɗum dali wallahi no o wiini ni ɓen ɓe kolli wonde kamɓe koɓe seeren ɓe bindi en kono ko ceerno ko kañum ko haqqi haqiqa wallahi ɗum ko yettere Allah alhamdulillah sen jimima e ngal dawal e garten e dawal tata ɓiyol ngal ari to banggue ceerno men halifa min Ceerno Diama Tidiani Ba no gurdiɗen hannde o wadde enen ken foɗɓe yettude Allah no feewi wiide alhamdulillah rabbil alamina o haali e nder haala makko o wi hunde nde koko hoddira gila suwa arede wallahi mataw ko yimɓe jahat tan ene feeña aɗa yiya e mbaadi ndi no wayni ganda an ko ɗum woni ko Allah hoddiranoma o wini e goto e seeranɓe e kaheydinaɓe no wiiri wonde kañum sinno de ndeysan ewa sinno de taweta no gurdam oɗo ceerno kañum ko ɗum woni ko woyata ndeysan wadde enen Allah yiiɗi en hannde hawrude e gurdam ceerno ɗum ko yettude Allah yettude Allah no feewi alhamdulillah rabbil e dawal makko nayi ɗiwal koto jinnaɗo makko ceerno wallahi wallahi no ganduɗa ko e galle mum joɗiɗen ɗo koye ɓiyum kadi woni mo joɗiɗen ceerno Mamadou Siraji Dia alhamdulillah sa ƴeewi eno haaliri ni e gonɗo e gila ene jangga mbaɗamo bayiw e ceerno mo jiiɗa jiɗɗa gonɗinɗa wallahi taw an hay hunde on saaha ala ko gonɗa masalan a waɗani galle a waɗani haydara mbayiɗa e on ɗon ceerno ha hakkille ma wona e muɗum ha gabboɗa ɗum e wuuro ngoɗo teddungo Madina Gounass ɗum kadi ko doggal ceerno Amadou Samba Dow o haalni en no jinnaɗo firdi ha no yettiri ɗo e Madina Gounass e ko 1954 nden o jangti ferko joni o haalni en no on ardi fof joni ceerno Siraji min jogui hen namdal ko holno salliyagal ngal ardi e makko kanko ceerno Oumar Seck e hol kadi annen ko yaata hoore maɗa caggal ɗum holno ɗum arde ma ha hannden lomtiɗama to lomtiɗama ɗo kay mbiɗa andi ɗum kay inchallahu taala hay kanko kam ndew ari nde o tawi ɗo baaɗi ko minni ko alajuma malla min kelli on idimo ɗo on saaha ko on ceerno moɗo waɗi e jamahe on noon kanko babam noon ceerno siñcoyi ceerno nayi ɓe unfani taw ko unfani ɓe gidi wonde hidmatu en fof siñcaɗo koye dow maɓɓe unfani ɓe gonoyi toon ɓe goni ceerno yiɗi siñcude wuuro innirago Bouleydatu ceerno anno siñcude ngo ko funnangue Madinatu funnangue unfani dow hayre ɗo ɗon ceerno annino wadde wuuro ngo wuuro ngo annino wadde babam ngo ko ɗon annino wadde ngo caggal ɗum no joltanoyimo waɗoyde ngo ga hedde lenkiri ga ɗum noon hawre ɓenne kadi gari ñaguima ene jiiɗi siñcanede wuuro jiiɗi ko yaltude e gurɗe goni ɗe gara gona e sunna gonaɗo ɗum woni noon ceerno moɗo siñcoyi gon wuuro felli ƴettudemo nawamo toon ceerno ƴettimo ɗo nayimo toon min koye gondi wuuro jibinaɗe Bouleydatu Bouleydatu noon ko duuɓi nayyi babam waɗi toon hitande jiiɗa ɗum min jiimi aduna ko min ko 3e mois 60 3e mois 1960 bismillah 3e mois 1960 bismillah nane kaytajam hen ni eddi ko nden jiimi aduna joni noon woni kanko jinnaɗo o woni toon aloɗo ceerno mawɗo ari toon nde ceerno ari toon ene wone batu mum ene haala diine o tan ha rawandu felti yeeso batu mum rawandu felti ɗon tan ceerno namni ɗum ɗo so tawi koye wuuro he ɗum jeeya Bouleydatu ɗo ɓe mbi aha ceerno ko kaari jeydi ceerno wi to woni omon sey yawaroy gummi ɗon ndu wara ceerno wi ɗum ɗo noon enen en koddata e ɗum taw ɗon on pelli hoddude e ɗum ɗo almudo o mi nawata ɗum almudo o mi itta ɗum ɗo mi nawata ɗum
on sahaa wuro ene wiye Saare Farin woni ko gaa e Uulhe ɓen ene ngari ene ñaagii ceerno Almuuɗo ceerno fellit nawde baabam toon ɓen ceerno fellit nawde baabam toon hawre Alhaji Mallamin Kelli rafi muɗum ene irti tan wonde rafi o ene irti alaa mo wawata yii tan o deeƴa sonaa baabam ceerno wiide baabam yo wonde makko ni baabam jooɗori ɗon wonde e makko haa no ruttori ni rutti nde noon baabam iɗi e ceerno so iɗi wadde salli ko ceerno Alhaji Abdoulaye Jowol ko on ceerno noddi waɗi ɗum salli ceerno Alhaji Abdoulaye Jowol ɓe haa woni ɗum no rokki ngantu yo ceerno yaafo ɗum salliyagal ngal ano nanirmi joni noon Alhaji Abdoulaye Jowol yaafa ceerno wi yo paate njool bamum Haruna Ba paate en on saka on jogino lampaji jumaka lampaji pétrole on waɗatno hen pétrole on huɓɓata on ñifata on mofta ceerno yo on wattino dinde kono ko dummuna daɓ ɓe ɗiɗo kam ko ɓe cilmi kam boni caggal Alhaji Kelli salli haɗano Ibrahima Keɓe nan ɗon Moussa Keɓe mawni ko o tawi maayi joni noon waɗi ñalawma goto noon ceerno nolani babam yo ar ɗo jamaɗo ceerno wi min de ɗiɗo dumunnaji fof komi kollunoɗo Allah mbeɗa yiilo mo Allah resdata ka ɗo juma joni noon feeñani kam ko an tottanmi juma ka oyi ceerno mi wawa o wi min de wiɓe mi yimi totta ɓe ɓen kay ne jenana ɓen kay koko jenana kay min kay ko ɓen mbi ko ɗum mi wadde wona ko mbiyata ko wona wiidema nde mbaɗa ɗum ko wiide ɓen nde mbaɗa la sala sallam Cheikh Tidiane fof mbi ko an woni joom juma ka mi totta machallah ɗum noon ko an tottami an no mbaddata hen ɗum ko an tottami o wi ceerno ɗum noon ndefanoɗami ceerno wi eyi ɗum kam a defante inchallah ɗum noon defano ni woni an kadi wattedemo e juma he on saaha elle ko ɗen balɗe tan min natami jangde balɗe watta e juma he ɗen balɗe natami jangde ni duuɓi 56 kam o woni e juma he 56 hitande o woni ɗum e juma he alhamdulillah rabbil alamin e nder ɗin duuɓi fof ne o ruttaki Fuuta sonade ceerno waɗi lappol mum to amen to ɓe jeeyi jaɓɓoya toon ceerno kono yaada tan haajuji no neɗɗo yarata e balluɗen toon ala o yahani la foti ko ɗon dottugol makko ha keɓɓirɗa eyi nde o rutti nde mbeɗa windi ɗum kam no yaarumi sabi nde hitande fof mbeɗa windi ɗum ko kaydo mi yitani ɗum tan kono mbeɗa windi ha feewi wadde ha jiira eyyi joni noon ma en mbaɗoy mami haalnoy on ɗum kono nde o wi nde o lomtintami nde kanko ceerno men oɗo tawi o ala ɗo tawi ko jaltuɗo wuro ngo o noddi ko Ceerno Tidiane Ɗahiru o haalani ɗum Ceerno Tidiane Ɗahiru neli ko ceerno Ahmadou Ammar ceerno Ahmadou Ammar ari ɗo tawi kam mbeɗa arti guese mbeɗa woni nder suudam ɗo mbeɗa ha o moto makko gaari ɗo naati o wi ande ko wiral ceerno gaddanma ndemi jam tan ndumi ha yonewal ceerno bisimilla marhaban jooɗi mi camdira ceerno noddi Ceerno Tidiane Ɗahiru téléphone wonde o lomtinima ɗo bamma wonno ɗo yo artu jama hen
joni ceerno kam kala ko wi ko ɗum tan watte inchallah e on sahaa noon nde gartumi e jama he woodi e yimɓe he mbiyami a wiyanoma cahen tan mbiɗa ala muuɗe mbimi on ɗi pulel wi ko gonɓe mbi a wiyanoma yo ar gona e jama he caliɗa mbimi ala hol mbiɗomi noon hol mbiɗomi yomi ar gona e jama he cali yo ɓe gona e haaltude noon haalaji ɓe ganda mbimɓe min ceerno meeɗa wiidemi yomi ar mi wona e jama he mbimi ala meeɗa won gonga woɓɓe tan mbimi wonno babam waddano noon so tawi ko ɗum saktimi tinani ko ɗum kam tinmi min kam babam artino jama subaka ene won artide koye rafi o artide rafi o noddimi tisbar fandima o noddimi garmi o itti cokkirɗo foye joom o tam ya noddinoyi ɗum ko haade ceerno nelal ceergal arde ko ɓooyi ɗum ko hitande gartumi jangde tan gonga joni itti cokkirɗo ko yami noddinoyo joni noon mbeɗa jogi cokkirɗe mbeɗa ummi galle amen mbeɗa fay jama mbeɗa yaha e laawol he mbimi on ɗum noon wona mi yaha mi noddine ceerno ara mi wuurna suusa ɗum waɗa taw ceerno wona ceerno yamiri suusa wadde ɗum gomme calculde noon holno mbaɗani anno mbatta mbimi joni somi yehi somi soktima ɓaade mbeɗa anndi fof no uddifirte soktima micro mi nodda ceerno hamid so waɗɗani aram totta ɗum cokkirɗe ay ko on salliɗimo gonga joni noon Allah waɗi mbammi noon jettimi tan guddumi micro o tan assalamu aleykum ceerno hamid dia sa waɗɗani aɗa fataɗo jamaɗo kisa o waɗɗi weelo makko omo hoota omo yaara e galle baba alpha isaɗo ɗon o yaranno o tuuri weelo makko o artote kam ɗo nder mihiraɓe ɗo mbimi babam de sallani cokkirɗe ɗon mi woni kooti jam balɗe jeenayi kanko woni e jama he on saha ndeysan babam sallahi gartum noon o wi kam hol kadi kam noddinde mbima ala min de mi taw tan mi wawa noddinde tan mbi mi noddu bawɗo mi totta ɗum o deƴƴi mbisna taw ko ɗum ɗon ɓocciti woodi no haalira min de kam ko ɗum ɓoccini ɗum ɗon mi sikki wona lomtogal ala ɗum ko lomtinede min de ɗo am ɗo wona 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 kay ɓaade ko ceerno Allah resdi ɗum kañum jeeyi ɗum so waɗani ɗum neɗɗo o so wino waɗa so neɗɗo wino waɗa tampurel tawa gaynata kañum koye defaare ɗum waɗete wallahi ɗen gueɗe koye defaare ɗe mbatte est ce que wona tan mbeɗa jola tan mbeɗa waɗa ala Sarif Mahmoudou wino min ni Sarif Mahmoudou wi mo tami Cheikh Tidiane o wi ceerno Mouhamed Saïd radiallahu taala anhu ko Allah lomtinimo e jaffere Cheikh Tidiane gonga wona goɗɗo lomtinimo o ceerno Ahmed Tidiane ceerno o lomti ko Seydi Hadji Mouhamed Saïdou e dow yamirore nelaɗo Allah sallah sallam e yamirore Cheikh Tidiane gonga oɗum waɗi ɗum watta caɗele kala ko rewna lawol watta caɗele watta caɗele wallahi kala ko selna lawol noon Allah caɗele selɗi ko ganduɗa ko oɗo tan jeeyi ko o tan waɗata ɗum acciyemo tan kanko tan o waɗa kanko tan jeeyi kanko tan wawi wadde ɗum wona gonga so waɗi tampere watta wallahi kono so en mbaddiga e koye men ko fonno wadde ɗum tampen tawa en gaynaki en gayna gonga wonoya badgol gongol ngol wona baɗoygol ngol wonta ko baɗoygol ngol fewnitaki gonga ɗum no ɗaccen tan o waɗa alhamdulillah ɗum ɓurata wallude en est ce que ɗum ɗon ne ko ni waɗi machallah assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah jarama no fewi machallah beltima ceerno Samba Lo ceernajo jarama no fewi jarama kay en beltima no fewi alhamdulillah e oɗo famamuya goɗɗo fammingol so tawi a ƴeewi ceerama Samba Lo ene woodi gueɗe nani hen koɗe jangde nam goo jinnaɗo makko o no o wiiri ni no ceerno yamiririmo to banggue jamaka e on no jabori ceerno en gandat ko yahata ɗo e dental ngal ko ɗum ko yamirore Allah e nelaɗo muɗum tan goɗɗum ala hen gonga ayi nde ceerno wimo ɗum ɗo ka a joguitanaɗo ɗum ko Cheikh Tidiane e nelaɗo sa sallam yamiri est ce que wadde a yi o wi o woni hen duuɓi 50 e jeego jeego te enen foof eɗen gandi
alhamdulillah kanko ceerno Umar Setti Ba Umar Setti mbiɗa ɗamini o wurani duuɓi temedere wadde ko ɓuri heewde e gurdam makko fof o waɗi ɗum koye jama wadde ɗum ene settina wonde ko Cheikh Tidiane e Nala Sallam jamiri ɗumen e gueɗel deftugel he ngel kanko ceernajo o waɗi tigui tigui gollal ngal ganduɗa e o jaɓani jinnaɗo makko o ɗoftima ceerno makko jinnaɗo makko yamirimo yo ya o noddino o yeehi kankone Allah longinimo wonde holno wawete wadde ɗum ceerno ene rani o jaɓani jinnaɗo makko o yeehi o udditoyi Allah longinimo o noddi lomtiɗo ari noddini woni he balɗe jeeɗa o rewno jinnaɗo makko o rewno jinnaɗo makko non Cheikh Siraji min beltima machallah ewa hunde waɗi filantagal manggal wallahi ko taɓal manggal ceerama Samba Ɗum machallah jarama eyyi ko noon tan joni kam en jetti Allah no fewi ewa e ndeɗo yewtere nde ganduɗa hande o so tawi nde naati e nder aduna he machallah ma yimɓe kadi ɓeyditoro beltoto kadi dental ngal beltono kadi Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala e golle muɗum mantinde joni o ala kulli haalin ko konngol ma tan mbayi niwɗo e ko cakkitortoɗa wayno wadde bandiraɓe inchallah cakkitorto mi waynorade tan ko nura sallah sallam winoni nam o wi o wasiyima en yo en kul Allah nam ɗo ganduɗen fof kulen Allah kulen Allah ndewen Allah jokken en ɗam gonga ɗum jammiraɗen wa amma ko heddi ko wonde e yamirore Allah e wonde e yamirore Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirore Cheikh Tidiane e wonde e yamirore ceerno so ɗum woni tan ko kisɗo gasi inchallah heddi ko fof wallahi jazakallah ko haalaji tan wallahi wa amma kisal woni tan koye ɗoftade Allah e ɗoftade Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e ɗoftade ceerno ɗon tan woni kisal aduna ila akhara alhamdulillah nde wonno e tawde wodni Allah en jii jinnaɓe meɗen ɓe koɓe dañi ko en mbawa wiide ko ni sifori kono kamɓe ɗen gandi kam koɓe dañi wallahi selli enenne kadi ɗen jogui jorto moƴƴo to Allah enenne kadi ken heɓoɓe holi ɗum ko Allah ene fodi fodore nde o ñagaka nam Allah wi walladina amanu wattaba'atum dhurriyyatum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim nam ɓen yaltannoɓe Allah ne gonniri Allah e ko laaɗi haɓe dutti hen ɓiɓɓe maɓɓe caggal maɓɓe jiiɗi ñemtindeɓe hayso ko seeɗa tan ɓe ñemtini Allah wi alhaqna bihim dhurriyyatihim mamin gaddu zurriyaji maɓɓe ɗi min mbatta e maɓɓe est ce que gon jorto eɗen jogui gon jorto timmugo to Allah en Nelaɗo Cheikh Tidiane eɗen gandi kam ko Allah fodi ɗum kadi o fodata nde o ñagaka wallahi gonga ko kanko tan fodiri noon ɗum noon gon nden fodore nden kamɓe ɗen gandi nde lutata inchallah nde wonata tan ɗum noon en beltima alhamdulillah ñagotoɗen Allah tan ko yo Allah timminan en anniya ceerno e meɗen amin amin anniya makko e men yo Allah timminan en ɗum e men amin ya rabbal alamin barke Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu yo Allah waɗa en almuɓe makko waɗa en ɗoftiɓe mo gurdam e maayi inchallah yo Allah waɗan en noon so Allah waɗani en noon tan andi en keeɓi inchallah ala ko mbasɗen enen ala ko mbasɗen hay batte wallahi inchallah ceerno kay gonduɗo e ceerno ala ko waside hay huuɗe fof koko heeɓi alhamdulillah inchallahu taala jarama heddoto tan ko fandinde ndene kadi eɗen jorti inchallah eɗen jogui jorto moƴƴo nam Allah ko fandinani en ɗum inchallahu taala eɗen jogui gon jorto moƴƴo Allah ko fandinani en ɗum yo Allah ko en rewde pelle maɓɓe tan no ceerno ɓe ceerno wiyata ni yo Allah ko en reftade e pelle maɓɓe zahiran wa baɗinan ko suuɗi e ko feeñi fof yo Allah ko en reftude e pelle maɓɓe barke Cheikh Tidiane radiyallahu taala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no fewi ko ni woni sifa e mbadi yewtere meɗen ɗumno hoore ma ewa ganduɗa ko yewtere Ahmadou Samba Ɗo yaabude hen musidɗo men Ahmadou Yaya Ba ewa yiɗen bande ko yiɗanɗa hoore maɗa min carama Samba Ɗo heewi uddirde en jetti Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah ko en kadi hawride kadi e jewte goɗɗe inchallah taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh